hande o do kalaten hol kalo e rendo halpularen bandirabe hol biyetedo ko do halata hande rendo halpularen dum hulbininde so ƴewama hanki hicci hanki ko limtuden ko do ina andi eden jogino dente diwan eden jogino dente buri dum non dente dongre ni ine wanno hande o non elle ko goddum hodi en ko woni cadele hande e rendo halpularen leñol so jibini ko wayno Mama Samba Diop murtudo leñol so jibini ko wayno Yaradoro Mamadou Pati Diagne leñol so jibini ko wayno Mama Samba Diop mbiɗen joni en kaali jibini ko wayno Ibrahima Sarr leñol so jibini ko wayno Moustapha Boli Kane yani Seydou Kane leñol so jibini ko wayno Djibril Hamili en e wodɓe bandiraɓe wona ɗon tan haaɗi leñol so jibini ko wayno Ibrahima Kane katante leñol en bandiraɓe gonɗo leñol so toɓi ha toɓi marmalde ngol fotani jangede sabu ngol foti dañde ɗo ngol ɗufi kam halde ko be ngal dugiti ngal dari no ngal yakina woni ande ina soyno no yen jango tijani ani olima ara bindini ahadi ngongi ayolti yoni no be aha dunia malama inde alla jumoto do jabutodo jettode godani Allah doatuno lamdo nyalaw mo jobdi o Allah wan minata fabu yakoy madam min dabbita Allah rewnu min dawlawol portugol ngol selata sembata be dawlawol ngol e jermande jurtata ngenange ko yawri min mutal dulawru ko yawri min jangol nene wayo iya mardoro ko en jetti Allah no fewi jettima kadi jettima de tawno namde de ade jubbi ade dewi lawol ade bayni hoore hisde namnal non so tawi ngal iggi ngal rewi lawol mo soltimugol e ngal namda jabol ngol tampinta waylo ala taw ko waylani halpularen sona ko sattiri ala taw ko waylani halpularen so ƴewama to ɓuri woddude so tawi en ciloyi won leƴƴande kewɗe gonde oɗo waylo min ko mbawanmi hen teskade nde tawnomi ala parti am ko pulaar mi ala kadi ne candidat goɗɗo mo ndewmi walla gardiɗo parti mo ndewmi ala ndewmi tan kay cuɓol pulaar gol neɗɗo foof mo ganduɗa ine darani ɗemɗe gendije ɗe tawa noon haalde ɗemɗe gendije ɗe walla wiide ine jokoyo ɗemɗe gendije ke fodde mumen tawi firtani noon ko ɗemgal gotal tan saabu hewɓe ene mbiya langue national ɗemɗe gendije ɗe ɓe duko ɗum kono e nder duko mabɓe tawa woɗɗani tawa duko ngo wiyete tan ko yo haale jolfe so haalama jolfe ma yimɓeɓe funa ko jiiɗen ko e waylo en jetti mawɗo leydi en ji mawɗo leydi watti ɗannade somo ɗannoɗo e jaydiyankoɓe o ɗannoɗo e jayde mo ganduɗa ko jolfe tan haalata ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa elle ine luldi hay doskal leydi Sénégal constitution nde tawno
goɗɗe ɗe ganduɗa dañani on fartange ɗemɗe ɗe ganduɗa kañumen mbiya ko ɗemɗe gendiyankoje ɗe aɗe poti kanje fof ɗe dokke fodde majje ine wawi famnade wiyede ngal ɗo ɗemgal mataw ɓuuri yaajede ɗemgal keddigal kono fittani yo ɗemgal gotal won jartude yarta ganduɗa hoore ma ɗemɗe keddiɗe ɗe fof mbasa dañde hay batte saabu so ƴewama joni to banggue kabaruji e hayso woni wona e kabaruji e nder radio ji ɗi mawɗo leydi e hoore muɗum joni so arti so jaydiyankoɓe namnima ɗum so haali tubankore ha gasi o haalata ko jolfo te so andi so haali jolfo o wawa haalde ɗemɗe keddiɗe ɗe oɗaɗi haalde jolfo o foti tan o haalde langue officiel o tawde doskal leydi Sénégal wi langue officiel ɗemngal keɓtinagal ngal ganduɗa ko ngal haalate to dosɗe laamu to suudi sarɗiji e nokkuji kala ko ɗemgal tubankore woni ɗum français foti ko haalde o haɗa e ngal ɗon ɗemgal so haali o haaɗi e ngal ɗon ɗemgal jaydiyankoɓe haaloɓe